Banndiraaɓe Fulɓe, ɗo ngonɗen ko e duɗal winndere e Fulɓe Italie, nde ngannduɗaa ko fedde Fulɓe tammbii ɗum. E sababu ɗum noon ko idii fof ko yettude wallidiiɓe ɓe, woni almuuɓe ɓe ngannduɗaa alaa fof e aduna he ɗo ɓe njeyaaka, ɓe ngari winndaade e duɗal he, wonno ko duɗal weeyo. Duɗal ngal noon ummii to no woɗɗi, gila na jannge e nder cuuɗi, haa wonti Skype, haa ngarɗen e WhatsApp. Heewɓe ndewi e duɗal he, e ndañi heen kadi waawde humtude haajuuji mumen. E caggal ɗum noon, e ndee ɗo hitaande 2019, e almuuɓe ɓe ndenndi, ɓe mbaɗani mbelnaari faade e seerenɓe maɓɓe. Ɗum woni noon bettere, sabu Pullo anndi tan ko teddungal. Sikki alaa noon, seerenɓe ɓe kam teddungal mumen tan ko yiide almuudo ma, e waawa humtude haaju mum e binndol. Ɗum tan yoni e mbelnaari. Kono noon teddungal daaseraaki rondete, ɓe mbii alaa tan, ma won ko ɓe mbaɗi ko fayi e seerenɓe maɓɓe, wona huunde nde ngannduɗaa gooto maɓɓe fof no siftora goɗɗo on, kadi ko heddotoo e aduna. Ma en ngarto e ɗum ɗoon, ko teeŋtinde tan to bannge duɗal ngal, geɗe keewɗe ɗe kuutortoɗen, e gila e defte ɗee ɗo henna, Le Verbe en Pulaar, nganndi ko gollal, e geɗe defte ɓooyɗe, gila e temps areden, ndo defte taw koye italien, ene waɗa e pulaar, de Moussa Ba, taro, ɗum ko jaŋde sukaaɓe. Eɗen njiya kadi doosɗe celluka. E no waɗi to deftere nde, nde njiiɗen nden ko Abou Sy, Mon guide en Pulaar. Eywa, Laana Daɗal en, e defte goɗɗe goɗɗe, ɗe ngannduɗaa ko banndiraaɓe Fulɓe, yiɗɓe pulaagu, mbinndi ɗum. En njii kadi ko ene ɗo ene Koyɗol Muumo, musidɗo meɗen Hameli, jaŋde, tawa kadi ko bannge Belgique o, e ko wayi noon. Ko anndude tan, pulaagu na jokki golle, ko winndaa na heewi, ko gollaa na heewi. E sikki alaa noon, ɗemngal fayida mum tan ko janngeede. E kadi leñol waawaa ƴellitaade tawa ɓamtaani ɗemngal mum. So en ngartii noon ko jeyi sabaabu waɗde en ngooɗo ayaawo, ko ruttude teddungal, ko idii fof fedde Fulɓe Italie jeyɓe sabaabu o, e duɗal ngal kadi yettude seerenɓe jannginooɓe toon ɓe, e almuuɓe kadi tedduɓe, walla mbiyen wallidiiɓe, wonnoo ko jaŋde mawɓe, e anndinde ɓe kadi teddungal maɓɓe yettiima. So tawii en kokkii yeru, eɗen mbaawi ƴettude ndii ɗo mbelnaari ndi njiyaton. Eɗen mbaawi hollude ndii ɗo mbelnaari ko Alhaji Moussa. Eey, kanko jogii ko wiyetee tolno ɗiɗaɓo. Kanko Alhaji Moussa kadi ko neɗɗo dariiɗo, anndiraa tan ko jannginde. Musidɓe tedduɓe, eɗen ngonnoo e ko faati e duɗal winndere Fulɓe Italie. Jooni nduttiɗen tan haa jooni ko no mbinoɗen ni, ko yettude wallidiiɓe walla almuuɓe tedduɓe ɓe ngannduɗaa ko ɓe ƴettuɓe mbelnaari, ɓe paani ɗum e seerenɓe maɓɓe. E no mbinoomi ni, tolno ɗiɗaɓo ko Ceerno Alhaji Moussa Sow. E ndiɗo mbelnaari ko kanko jeyi ɗum, hono no njiiroton ni. Huunde wonde fayida woni kadi hakkunde makko e almuuɓe ɓe. E caggal ɗum ene waɗi tolno tati, walla mbiyen tolno toowɗo. On ko Abdoulaye Demba Niang, mo ngannduɗaa jooɗii ko to en e Rooso, ene jeyaa to en e Jowol. Wonnoo kadi ko duɗal weeyo, hatta kanko ne omo woɗɗi, kono omo jeyaa kadi e duɗal winndere Fulɓe Italie. Ɗum kadi koye makko fayi. Caggal ɗum, ndiɗo mbelnaari ko tolno goo woni fuɗɗotooɓe ɓe. Ɗum ko Goori Jool, ko fedde Fulɓe Italie, toon jooɗi. Kañum e Moussa Sow gonnooɗo mo mbinomi ko tolno ɗiɗi woni o. No njiiroton ni, ɗiɗo mbelnaaji tati, kanji fof nanndi, kanji poti. Wonno ɓe njiɗa seerndude seerenɓe maɓɓe, seerenɓe fof pote maɓɓe. Ɗum noon ɓe mbaɗi ko foti, fof nanndi faade e seerenɓe. Woni teddungal, weli, kadi yooɗi. Ɗum noon ko ruttude ɓe teddungal, e anndude kadi so ɓe teddini pulaagu, ko Fulɓe fof ɓe teddini. Ɗum noon en njetti almuuɓe ɓe, en ñaaganiima Allah kadi duɗal ngal, nde ngal juutata, ngal duumoo. E jannguɓe heen ɓe fof mbaawa barkinde kadi haa mbaawa artirde nafoore e nder leñol ngol, e nder ɗemngal ngal. En njetti kadi fedde Fulɓe Italie. En eeriima kadi eeraango faade e kala pelle, e kala kadi Fulɓe nde tinnotoo ndaro, njokka golle janngude e jannginde ɗemngal ngal. Janngude e jannginde ɗemngal ngal. Ko ɗum woni ko ɓamtata en, ɗum woni ko hokkata en doole, ɗum tagi kadi woni ko waawata ƴellitde en, sabu ɗo ganndal alaa fof, ƴellitaare ne satti. Ɗum noon, Allah jaaraama, on njaaraama. E ñalawma hannde o ina hawri e enen mbiyata mawnde, walla on mbiya aljuma, eywa, 20 e, walla 20 bowte, woni 20 décembre 2019, woni 2019. Oɗo vidéo waɗa ngam ruttude teddungal faade e kala almuudo jeyaaɗo e duɗal winndere Fulɓe Italie. Allah jaaraama, on njaaraama. Teddi weli, pulaagu yettaama, jaaraama. Yo Allah ɓamtu pulaagu.